Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala no go. Lidi go mi fudal to na mi sukira ga. Je yura anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali ladende mi jo hebani poftino Ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito Dio Maria kafundu kanye Maria filito Dio Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima ta waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito Dio Maria kafundu kanye Maria filito Dio Maria kafundu kanye Yelli gonga kuluma mimi taki mi benendo kudami holare madan destuda mimi mekele kange chudari mina magolova habibti mami wone hake dolam soina mai horam habibti an yide madafolam alaga jaranani yide malam pondo mami alamun dendo dami korsa mala go jaranani ta ko so bende yidi agille deje da sunane yidi mina ma ko wala wali olude ma ine wetinami ko jungo ma den mina ma dido olude ma an yoni mi dido ora tami so wara gille ma bela tami so na wondude ma jewte menne ko ngado dirno den Legete yo ko ala wadira Kati kimi mi de galera ni dum Efti kame life mode sudi dum Ola gido kanyu fami rata dum Yidi mumne chidi wonki fondi dum Sendi men wana sago Yidi ma wana sago Ine masi noko sago Yachiti mi yima wana saram
Oui, ma fille. Ça va, ma tampere? Papa mina achika? Ma fille. Anna fama tan, ana ma jan gay ligiyaji li et tout ça. Ligiyaji mina wayiri nuddude. Wallahi yow mi jodi ya boylan hakkilla mare ma. Limil fo no duma quoi. Ew ngor don yimbe galle bay. Wallahi celli modu modu. Min gam nenam mi nanara dum kanyum tam noddara kam ni ga kam o noddara. Pourtant am salmin ma. Pourtant ay jonjono wiyanno ni som o mone jam um selli. Alhamdulillah. Ew ça va no baddon ton non? Ça va min celli min. Ça va no badduda e jangde? Gandirda biye ni ran kanyum kam narato yalta gay. Kanyum ko non ton la vie un peu difficile ko non tan ko tout le temps ko ciow ko butteni le cours alhamdulillah dum tan won l'essentiel Wallahi. Aw ça va Wallahi. yaw no mbaɗa e ko mbino mam ko ñangen kaldunden ko Bedem hende. Bedem ka sigila ko ni jidda fofu dum woni ko bare. min haali mam nanga jimmi ko Papa min bientôt inchallah rabbi bientôt ma yam so Allah jabi jomo. En tout cas bientôt ma onen fuɗɗo woɗɗude No woddani Aɗa wawi- balde so Allah jabi tan a yiyat kam. en tout cas waɗ feere ngara en tout cas vraiment Mais ko yen wonmi min bede mi do je suis en fin de stage une fois que j'ai fini seulement candid mi ƴettat lawol so Allah jabi. donc stage ma on foti heddi hen la fois passé mbinda amanda keddiraɗa ko lew Joni han candina ren lewru ndu kam woddoyni mais presque 15 jours. Donc dans 15 jours inchallah rabbi jisere. en tout cas so gasira ñon jour gasnuɗa o haalnama réservement billet ɗum a tawta ummi ko nana arata hay galle o rewni Prépare sen il faut mi addanaɓe cadeau ji aɗa nenam kadi no wayi yiɗi ko yoni. en tout cas vraiment ça arani ga e dar gasani parce que ga vraiment ko jimi ko ga ça sent mauvais vraiment c'est pas bon il faut que Non min j'ai compris ça du moment ka noddi kam kadi a haalni kam tan mi faami que j'ai compris mais inchallah rabbi somi ari tan ko bawmi e komi wawa komi waɗi hen. no mbaɗɗa yawo aɗa selli mawɗum alhamdulillah machallah machallah sa yi mi noddima ɗo ko jaam noddirma yo Allah ɓeydu jam ɓooyi juuti mi yima hakkude ma e mariam oɗon gondi oɗon jaada kadi aɗa ɓadimo kadi kala ko pewjanɗama kala ko fewji kala ko ñaldi koto mon ko ɗum walta e goɗɗo kala ko hiire goɗɗon ko ɗum hirta e goɗɗo joni wonko jinmi mbadden jungo e faandu jinmi mbadden comme holɗum an kay sa he leelade sa heñaki mami haalani aɗa andi a majjani ko ɗo o wonde amadam gila nden faade hande noon o jibinani o fiilaki haydar rewani makko joni jinmi ko keedaɗo am ɗo kala ko pewjumi mboɗo yiɗi yo yettomo mi rewa ɗo ma yettomo kanko nene mi nani haala ma kono jaafoɗa mariam ko sehidam ko ɓi nenam kadi kala ko metti mariam ene mettami ala négociation. wonko kalantumami ɗo en ni somo haalnimama a jaɓata par ce que tout récemment ma ari toon min mbaɗimoɓe toon ene gandi garama garmi toon visite tan ni hen tan surprise à ma grande surprise garmi tawmi ko vraiment tawmi ko ala ɗon et puis guila secrétaire o mo gandanɗa hoorema mo joguinomi ga confiance meeɗa fenandemi a faami bon tu vois donc vraiment wi kam ko ɓe mbiyami ko jaltuɗo ɓe mbiyami ko jaaɗa mbimi non mais vraiment o natti concentrade ligguey dal ça veut dire ko vraiment so gumminaki ɗum haydara gasata so yentaki tan to paaɗen ɗo fewani Une telle responsabilité aɗa yaha absent on certaines heures jaha yimɓe gara yidde yiidema non mais franchement min Mamadou mi anda ko hol genre personne. non en tout cas il faut ko noddama jewtuda e makko min ko jaggi ko fof min o haadara yam ni ko min tan kadi noddanamo sahaji te somi noddima tan o wiyata kam min mbeɗa andi ko haalis namdarɗa kam ɗum noon haalnam no foti jiɗɗa mini ko yewterami ko ɗum tan o fadarani mi haala. en tout cas ko noon sa haalde makko tan one wiidemo là je suis en train de bosser je suis occupé je suis en réunion je suis ɗum ɗoji puis or ko vraiment Fo wonani e bureau
non mais wondi min ko yimɓe woɓɓe yimɓe woɓɓe wonata e funtude ko wona min donc ko hoore makka ɗo funtata min so Allah jaɓi somi ari on va essayer de parler à trois d'abord avant entreprise o il faut kalden mbaɗen tout sur table tout en chacun de nous soit d'accord avec l'autre et tout après ko heddi ko men rek n'en fais pas pour ça wino je suis ta fille tu connais déjà donc en tout cas vraiment min kam ɗo gommi ɗo henna vraiment mi natti hay ɗanade quoi vraiment non tu n'as pas sa arani hay darga sani quoi donc toujours hay dara wonani déjà je vais commencer même à me préparer donc ga haldiri ni je pense que il faut que mi wawa accélérer les choses là non wallahi en tout cas waɗ feere kalami ham boɗo hen fof jagguira ɗum muɗum ɗo heno quoi par ce que ala andi min personnellement confiance mi jogui mais mono kadi personnellement aɗa andi min ala sana sukaɓam kadi vraiment mi wona neɗɗo kaalowo hunde mais somo haali tan sawata ko sérieux quoi parce que vraiment sinno sagam ni taw an mi dérange tama sinno sagam taw an mi dérange tama taw Mamadou e hoore mum en wawi ɗum ɗo mais Mamadou vraiment so tawi o heɓɓitaka tan o risque parce que nous on sait déjà que l'entreprise c'est pour nous minen somin pewɗani hol goɗɗo pewɗo yimɓe ladde gara pewɗo taw ko jawdi bawa men ko minen jeeyi minen kay minen ɓuuri darade ha feewa min pewɗo ɗum ha feewa mais Mamadou inchallah so mari je vais parler avec lui en tout cas il faut ngana parce que je suis trop fatigué ɗiɗo temps pour nomi je devrais me reposer et tout ça anani parce que ngol ɗo programme nomi ni ko yaade omro anani donc c'est ça mais vraiment ƴeemi situation gonɗo ɗo en noon wawa fami donc waɗi goppirde ɗum kam wawa min ham wawa foftade quoi mais vraiment ma fofto so Allah jaɓi donc en tout cas donc mi woppuma tan mbeɗa andi tum gonɗa ɗo ka jaggu ɗum donc on se capte après tan inchallah donc ok a yaawi de wona mbiɗa ko sehil ma ko ɓeyumma kanko no foti atelier ji wona mo jogui atelier tailleur omo jogui salon de coiffure wona mbiɗa ko sehil ma holko haɗi mo liggindem ko sehil ma nene wona wonde mi yiiɗa liggidade Mariame walla wona wonde o yiiɗa sa yi mi liggaki ɗum ko haɗi kam liggade saabu wonko jaggumi an noon kadi wona wonɓe sehla fof nene liggodira jihilagal amen ngal koko ɓooyi ko hanki wona hande joni wonko jinmi wadde te ɗum ɗon sa waɗi ɗum a jaɓani kam ma al ma yiye ma aɗa wawi dartade hay ɗo dari ɗo ɓurani ɗo dari ɗo mate an a wawa waɗande mi plan ndendinamo e Amadou ɓe kaɓa beele Amadou ne ancam yo Allah dandam nene ko ɗum battintomi wadde e aduna funtata kam nokku ha ko mbeɗa waɗa ɗum saabu kala ko muusi o mbimami ene muusami kadi jaafoɗa nene mi haaldani yo metti mi haaldani yo muusi kono aɗa ɗacca hakke no feewi Mariame ko sehlam min noon mi sikkanno tan an no mbaɗani fayidagal ma fulla ma e fayida ma a wawa dañde ko ganduɗa opportunité mo ganduɗa aɗa jogori hen yiide hoore ma joni gonta la classe caloɗa ɗum aɗa ko jinmi plan premiére mo jinmi mbadde ƴeew sehil ma mo gurduɗa o ƴeewa sehil muɗum gorko mbaɗa feere ƴeew mbaddaɓe ni beele kiram ne naata e Amadou beele Amadou ne seeram ɗum tan ñaguimani te sa waɗi ɗum mami waɗi motivé mami hokke ganduɗa hoore ma ma wuur ha ma yejjitade nene kongolam nane wonno kongolam joni ko ɗum battintomi wadde e aduna dañal ko Allah hokkata ko Allah hokkata kam ko hokki kam ɗum no gayni te mi dañat ɗum te kongolam nane woni kongolam joni ɗum battintomi wadde e aduna aɗa ɗacca hakke no feewi ma jaafoɗa ko Allah hokkata de kono sa sabibinani a heɓata ay dernier ko cakkittomi haalandema tan sa jaaɓi a jaaɓi sa jaɓani ɗum ko haajuma aɗa mbo jogui feere wonde jinmi ko addude yahmi adda liggey bonɗo mi tottuma mbaɗa e poche Amadou beele mi dañano takkirmomi duttoɗa ƴetta kalbe Amadou guitta hen kalis an aɗa jogui ɗum ɗo e suudu he guitta nananakami poche Amadou beele mi daño takke nguya o yaltine galle
an ko nafara nene sinno ko sagam goppa ɗum fof sinno ko sagam gona e jam gonen e jam sabu meeɗam nangir ɗum comme no ɓiyi sa nangirimo comme no ɓiɗɗo mo jibinɗa wallahi ma wat ka waɗani kadi min yo Allah dandam aɗa yarro aɗa yaafu mo ɓamti gaga faaburu noon ndeke ko leydi fayi an mi haalta haala ma ni ko min noddunoma Allah jarama salmini galle Tami so wana gilima Bela tami so wana wondude ma Jewte mene ko ngado ndirno den Dekete yo ko ala odirat Kache kebi mine kaleren mi dum Efti kame life mode sudi dum Ola dudo kanyu fani Benyoda ayi deg ɗon jooɗi alhamdulillah ɗelan na arde sigaɗa ɓeandema wiyama noon kam babagal wona ɗo nan kene haalde horum wallahi gonɗon koye yuridde miñol joni on salminma on selli on selli ko kam kaldanɗo téléphone kaldanno o wiya wayno mi nani ayidi mbelri seeɗno kono haajuji ɗi tan aɗa faama on selli on salminma kay no feewi no woodi on selli wala hay saɗede wotere no ha caɗele goto Allah alhamdulillah Allah ɓeydi jam sana tan ko gonɗon koye yuridde makko pour ko mbinimami ko ñan hen tan pour propos de gargol makko donc alhamdulillah rabbil alamin kam ɗi kam ko 15 jours tan o heddira donc balɗe sappo e joyi min sinik sagam ni sini mbiɗa waɗa ɗum wadde anticipé mi waɗan ɗum o ar comme noon ɓeydi kadi neɗɗo fiidem kam ala ko heddira sana 15 jours donc 15 jours ɗi kam en mbawi ɗum an noon joni heñare ma e gargol miñel holko keñoɗɗa hen an firti kalɗa ko ha joni aɗa heddi hen haala tandi min mi wona kaalowo mbeɗa haalta woto waɗir noon min somi haali noon muddiki yahani woto forsugo kadi woto wiya aɗa fawi makko yo heeñi en affuji ɗinɗon ina wawi bonnandemo hunde ɗo hedderaɗo hankadi ala fof keñoɗɗa an hay fattan haw ara woto adduɗo miñel mbiyaɗa itta Mamadou aɗa watta miñel place Mamadou ɗum fewani yoɗani an ete munji tan ayani komi probléme ma ro cikra Mamadou an tan jibinmi an ɗum tan won probléme an ko kalta ko ɗo fof ko Mamadou tan jagganɗa jungo wona min Mamadou e miñel fof ndendi poté am ala wondi ko sabu kam fof probléme min sa weredam jibini min kono jinmi ko andindemo ɗum ɗo joni ina wawi jangga e jaam addude caɗele hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗi itta totta Mamadou woni hen haɗatol ni hen ɗo jaaha pooɗiya miñeri ɗum woni janggowo jangde Moussa Gayni accum o jangga haw gayni woto heeñi pooɗama gadda itta Mamadou mbattama place mum yew ɗum no fewi de jangga e jaam wawi addude caɗele hakkude mabɓe woto waɗir noon sa jaɓani kam ɗum ɗo so addi caɗele entre mabɓe mais addi caɗele entre mabɓe kadi jinmi ko ya faam kamɓe ɗiɓɓe fof min kamɓe ɗiɓɓe fof min jiblide kay nder andi ɗum ko mbaɗanmi ko miñol ɗum omo mbaɗanmomo mbeɗa wawi wiide ni hannde wonko mbaɗanmoɓe kanko pour yidde arde o ara o lomto kam mi wonnani ɗum miñol fof ko yidde jogade ko jogade makko yakare anni mi winomo so doole donki yo doole keɓɓa no jiirtani ene paamirtani kamɓe paamirta noon kala ɗo ittuɗa hannde Mamadou mbattuɗa ɗon miñel Mamadou foti yiru ɗum ni wona no yira ɗum muñir Allah jaɓɗo sabi Allah sa jaɓni kam min tinno komi ñaagui ɗon min fof ko an jibini ay min mbiɗa ñagaɗa kam hunde komi wawa wadde won gueɗe gonɗe hen nder hen kewɗe ma wawa famde peut être so famminimama ɗum a famata kadi ko mbimami ko tan kamɓe wona truc o ko mbeɗa ittu oye mbeɗa fawa oye walla mbeɗa ittu oye mbeɗa fawa e dow oye non wonko woni nder peut être ne wawi mbasa ɗum an famde ko seeko par ce que comme gadduɗo miñel pour ene renforce entreprise o wona pour tan uniquement ittude ni tan ga Mamadou pour wattudem ɗon ala kono noon so tawi Mamadou o tindaki ɗon fayi so tawi o tindaki ko toon fayi mi ittani miñel mbeɗa fawa ɗum e dow Mamadou ala ko Mamadou liggini ɗum hoore mum neɗɗo o ko liggiɗa ko ɗum tan Mamadou ko entreprise guittim pawmi dow mum arine nder instant mbeɗa wasa yiya toon ni mbeɗa jooɗo kono an fandare ma e ittugol miñel to janggat to arta ɗo fandare ma ko ittude miñel mbatta ɗum Mamadou woni ɗo a haali ɗum yeeso Mamadou woto yejjid ɗum ɗo ɗum koko taƴata en ɗam tinno muñir sabi Allah kamɓe fof ko an jibiniɓe kamɓe fof neni potema min mi wallata Mamadou e yowano fewani min sonno ko sagam Mamadou fatta ha kalna ɗum kono kadi a famat tan ha joni jokku tan e waaju ma joguinɗa o
mbasa wadde jiɗirɗa ni miñel accumo o jooɗo hande o gayni o ara ko yawti ko ɓuri yewde ko heddi ko sa jaɓani kam woto addu kereje hakkude ɓikkoñ ma komi ñagri ɗum sabi Allah eno laaɗum tinna tan ko mbimami ko tan aɗa andi min somi haali hunde gasi ko mbimi ko gaddowo miñel pour en renforce comme gaddowo heddi ko noon hankkadi ko Mamadou kañum ƴeewata Mamadou sinno waaju ene nafanno ɗum sinno tan waaju ene nafannomo tanno ko ɓuri ɗo par ce que min tan te ndewmi ɗo tan yoni waaju kada aɗa andi Mamadou ɓuri ɓattademi Mamadou ɓuri andandemi donc so tawi Mamadou wurde e yam ham ittino furde ngal ɗo dongal ma fawi dow makko o yirtima mon fijira ɗum kala ko wawi hebde hen ka kanko hokki ɗum hoore makko Mamadou woni no jaɓani liggade ñan hen ɗo ko ɗo o jooɗi ɗo ha heure mo wela o arti yimɓe ne kaale no goye deƴƴani o arti ɗo omo jodde min ɗo yinne téléphone sono a faami wondi probléme ko jaɓani ay ko yawti waaju wawa diwdi wayno feewi waaju wawa diwdi ƴewde minti ndewmi ɗo omo andi ɗum ɗo henne sinnito ko waɗata ko so waɗi noon ɗum ɗo tawata ɗum ɗo wallahi no woodi holko wannaka wallahi ko gon holko wannaka ala ka wannani boy aduna kono sabi Allah ñagore mami e kadi eɗo wawi wonde fof hoto liggorto min so wi mbeɗa waɗa mi waɗat sabu an ka neɗɗo kadi ka julɗo woto ñaaga Allah julɗo hono maɗon ko dañdema gueɗal min comme joom suudu ma ala ɓurɗo ɓadade mo e aduna o ha ɓuuri min o kala no wawi musirde so mbimi ya accu aɗa foti accude ittana kam gueɗal kontin tan ay Mamadou so salimo waylade ko min jogori arde ma mi wima ƴettu Mamadou kuccinama ladde yaltima hay nden tawa ko boni waɗi won instant tawa ko boni waɗi heñe tan kinna sabi Allah komi ñaagui ɗum uppir noon tan l'essentiel ƴeew l'essentiel miñal salminma ɗum woni l'essentiel o miñal salminma mi noddimamo o wi ko ɗo e 15 jours inchallah ko garo so ari haw yettimi inchallah min ɗon dewren ko Mamadou ko mima haalnima déjà c'est pas l'appel ken kala hani dittoro hen Mamadou ko ɓiyam jibinirɗa ɗum ni noon jibinir mom kadi Mamadou kadi mima a ñaanimo min jimo yo wayno waɗi sinno sagam taw gandanɗa hoore ma yimɓe fof taw kanko ɓuuri kono noon to woni ɗo joni il faut tan ko walle wallude ɓiyum de wona wiide ɗum yaha sabu sa itti hande Mamadou firti mbiɗa ko yo yaha o ɓeydi yo bonde wona ballal sa jaɓi ko mbimami ko waɗ ɗum sa sali ɓuratami so wara gille ma welatami so wona wondude ma jewte men e ko gadodirnoɗen ɗekete yo ko Allah wodirat gacce keɓi mine kalerenmi ɗum efti kame life mode suuɗi ɗum holla guiɗo kañum famirata ɗum yidde mum ne tiiɗi wonki fondi ɗum sendi men o yubbi fondima wona ça va ɗum a yakawna reedu ni e lende amin koto wawde wa koyde jam aduna kam ɗo c'est vrai ko garɗo salmindem donc mi ala droit haalde won haaluji et tout mais copine ka sehilam ka ɓi nenam kala ko ñalle en wadat koye ma donc wonko tinmi welani ni muusimi te mi haaldiranima ya dukko walla ya change walla yo mette walla yo muusi mais il fallait komi rentinma mero noddi kam ɗo cikkanum saha wonko haalata mais haalu gandanɗa hoɗo affaire o tellement ne metti kam guiɗo oɗon jour ha ñalagal hande mi rokki wonde normal haaluji baɗi no holno wa o wi kam min ar minema ko mbatta jungo e faandu min mbaɗa ɗo liggey suudu ma liggeyde suuda men wallahi copine mais mbawmi yiide mi ya rentu ndeysan rentu aduna no hawni min meroto yaltide kam ɗo kam no miiji mi famata aduna wona haydara wa copine ko fawre Allah fawma ala ko mbawɗa hen mais andu oɗo mere wona es ko yumma
mais jimmi rek ko rentindem rentude